Ka on ti noddu ma ɗon, ma ɗa wa ɗum waɗa téléphone on silence ma vibration, wallina yeeso ma. So waɗi a yii, a ƴettiray mo ɗon, ɗon yalta yaha jaaboyoɗa ka yaasi. Ɗum ɗon ɓurata labeede e darsuji ɗin. Hiɗen anndi karamokooɓe goo no woodi ñaaɗuɓe moƴƴa. Si téléphone soni ka bayana maɓɓe, ɓe accitay woni, ɓe wallina micro on, ɓe naɓay ko sama kala jokka, kamɓe ɓe yehi. O anndi yimɓe goo no woodi ɓe jaɓata sifa ɗin piiji ɗon few. Aray, ƴettuɗen wattane yila moƴƴa. E ɓeeɗo karamokooɓe men, e si ɓe maakude no haani ka acciten fondooji meɗen moƴƴa e juuɗe maɓɓe fii en nafitor maakuuji maɓɓe ɗin. Hara on tigi wonaali ga kono hara fondo on no nokku goo. Ma ɗum hara on tino ga kono hara mo occupé e fijirgol téléphone makko, ma mo winda goɗɗum, ma mo ƴewto goɗɗum goo. Haray woni ɓanndu ndun no wooda ɗon kono tigi tigi neɗɗo on o alaa ɗon. Haray non, e ko haani kon ko yo on tigi waɗu fondo mon on ɗon, hara kadi ɓanndu ndun hino ɗon, o jentito ɗon, o nafitora, o yaha. Si o annditi ko o lanndoto, o lanndo karamokooɓe ɓen, ɓe jaabanoo mo. Hara kadi o juutinaali lanndal ngal, o takko, o taaro. Woɓɓe goo fuɗɗoto lanndagol ɗo, e Oustaz en lan lanndi ɗon. E goɗɗo lanndino lan, ayi, ɓay o yewti lan min, ko ni mi jaabornoo mo. Naa non lanndorte. Ene Oustaz en, ko honɗum woni ñaawoore huunde kaari? Ko ɗum ɗon ɗaɓɓata, jentitoɗaa. No fota ko goɗɗo lanndino ma, no fota ko goɗɗo lanndanoo tawaɗaa. Karamokooɓe wii no jeyaa e neediiji lanndagol, naa yaa lanndo sakkindoɗaa. Oustaz en lan faalaa lanndaade. Ko honɗum woni lanndal maa? E goɗɗo lanndino lan ɗo masala, huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari. Kono min mi sikki ko nii, min ko nii mi jaabornoo. Maa ɗon Oustaz en mi lanndoo ɗon lanndal. Ko honɗum woni lanndal maa ngal? E ñande goo miɗo jooɗinoo e darsu, mi nani karamokooɓe goo no lanndaa lanndal, ɓe wii huunde kaari e huunde kaari. Oustaz en, ko honɗum onon wiiɗon e ɗum? Ɗum ɗo fof hakkil jaɓataa ɗum. Lanndo ko faalaɗaa lanndaade ko mubasharatan. Oustaz en, ko honɗum woni ñaawoore huunde kaari ka ganndal mon? Ko faamuɗon kon e mum? Maa ko honɗum faamuɗon e huunde kaari? Cheikh Usaymin ñande goo goɗɗo lanndino ɓe lanndal, rahimahullahu taala. O inni, e Cheikh Usaymin, e ko honɗum Islaamu wi'i e huunde kaari? Ɓe wi'i, o wurtu yewtere maa nden. Wi'u Cheikh Usaymin, ko honɗum faamuɗon e huunde kaari? Ɓe inni, Cheikh, sa inni lan ko honɗum Islaamu wi'i e huunde kaari, min miɗo waawi faljugol. Si mi wowlii non tawi ko Islaamu wi'i kon, tawi non naa non Islaamu wi'iri, tawi ko min falji, haray a reppii lan ɓoggol. Ɗowgol lan naɓa ka yiite. Wi'u ko honno mi faamiri huunde kaari. Hannde kadi non si mi yewtii hawrondirii e sawaab, tawi ko ɗum ɗon tigiri woni ko Lislaamu wi'i, ko ɗum ɗon wonnoo ko faalanoɗaa. Si faljere no ton, on tuma a wurtoyay nde nden. Maa min si mi faljoyi, mi artoyay min na mi falji, mi wurta faljere an nden. No woodi ko ɓe innata adabu su'al, needi lanndagol. Ko maa goɗɗo faama sifa ɗin ɗon. No woodi woɓɓe kay lanndoto questionji ko ta'jiziya, hara ko ronkingol ustaasjo, maa addugol sonja e makko, maa ɗum fii liɓugol mo. Yani anndingol ɓee ɗaa awa o anndaa ko woni e wolde ko, maa o anndaa e fus. Lanndo huunde ko mari nafoore. Woɓɓe kay ara lanndo questionji. Ene, ustaas en, min an faalaa lanndaade ɗon question. Tuggordu Annabi Muusa ndun de, ko e leggal honnun nde nun? Ko honnun e leggal nun? Baaba Adama en ngal leggal ngal ɓe ñaamunoo ka aljanna to, ko calewal nun, kaa ko honnunwal nun? Ɗum ɗoo fof alanaama nafoore anndugol ɗum. Ɓeydataama ka diina, ɗuytataama hay fus. Ene, hurundaare Annabi Ibrahima nden nun, ko e honnun nde nun? Ko honnun nde winndinoo ka hurundaare ton? E Ashaabul Kahfi, bareeru maɓɓe ndun nde, ko honno innetenoo? Ɗii piiji ko ko alaa nafoore anndugol. Ko ɗum waɗi sariya Lislaam on ɗurnii ɗi. Ko mari nafoore kon fuu, sariya Lislaam on yeetike en ɗum ɗon. Ko alaa nafoore kon fuu, sariya Lislaam on ɗurnii ɗum ɗon. Lanndo ko nafete kon ka nder diina maa, tawa nden huunde ɗon, si a anndaali nde, no woodi ko perdataa ka diina, no woodi ko majjirteɗaa. ka diina. Sa anndaali ɗum ɗon non, a yahi a lanndike question ji ko tata ɗum ɗo alanaama nafa. A tampinay hoore ma e hoore meere. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, e karamkooɓe men ɓe, ɓe seenike, ɓe tooli ɗo. Haray en jonnitay ɓe maako on, ɓe maakanay. Yeru o ko goɗɗo faala lanndaade, o lanndo, o raɓɓindina, o anndita goɗɗo goo kay no takko makko ɗon faalaaɗo lanndaade. O wallina kadi question on, o laɓɓina ko o lanndotoo kon, hara ɓe faamay ko honɗum woni ko ɓe jaabotoo. Na yo naɓ ɓe haa ka tumbere dunere, o yiltitoo tawa question on faamaaki, ɓe anndaa kon to ɓe ƴettitirirta question on. Ko waɗi non Arabuɓe no wi'a fahmu su'ali ko nisful jawab. Faamugol lanndal ngal ko feccere jaabawol ngol non. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم، فليتفضل مشكورا ومأجورا. شيخنا حسين. يبقى مكانه. في كاميرا، مو سهل. يبقى مكانه. الكاميرا ممكن تحويله. أستاذ. أكرمك الله. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. Huunde ɗum ɓeyde barka Cheikh Abdou Mahdi ko. Ko welo welo moolanaɗo wonande lan. Ko huunde nde mi yellinoo kadi, haa mi yewti woɓɓe goo, kono ɓe ronki hettaade. Ɓay patron on, kanko mo anndi ko woni ka ɓernde kon. O rottani en, hari hiɗen toraade sayre, o rottani en bamaandi. Jooni non haray ɗo en alaa huunde ko ɓeyditen ɗo, sina jooni en jonnitay woni jamaa on ɓe lanndo. Maa kani en ɗo toɓɓere himmunde, nde tawata wallitoto ma, wallitoto ma lanndotoɗaa, maa mo lanndotoɗaa on. O anndi si tawii misal, ko fii tun yaa faamu diina maa ka wonɗaa lanndaade, a tampataa, a tampintaa. Kono, si tawii e nder lanndal ngal wa'i wa lanndal woɓɓe goo lanndoto, maanaa fayda lanndagol wi'a ko ɗum ɗoo jaabotoɗaa lan, hay no metti fii. Maa lanndoo inna, misal, si on fewtinii lan lanndal, o wi'i, mi lanndino docteur Wuuri ɓe inni huunde kaari, onon kon ɗum wi'uɗon. Haray ko laɓi waɗɗon ka daande am. Hono mari ko mi wolla si docteur Wuuri maaki. Maanaa, haray no metti fii. Wonde a ukkindiray hakkunde maɓɓe. Ko fii si a jaabike ɗon goɗɗo nattoya jooni na, ah, ko masala mo jaabino ɗon huunde kaari, ustaz kaari kan ko huunde kaari wi'i. O anndi problème naata jooni hakkunde karamokooɓe, hara ko an woni sabu muuɗum. E kadi faamu ko dokkal ngal Allah okkata. Hay gooto waawataa wi'ude ko oo ɗoo faami kon ko fenaande, ko min ko mi faami ko woni goonga. Si tawii ɗum kamɓe fof ko ka karamokooɓe ɓe kontetee, haray mo bee no mari laawol muuɗum ngol e jistingol ko kanko o yi'i kon ko ɗum ɗon. Mi jonna on misal. Hella ka ñawlagol téléphone. Goɗɗo lanndi lan lanndal ngal wano o, mi wi'iri ɗum ɗoo ni, o ɓittimmi haa feƴƴiti. Kono woni ɗum, o lanndi lan haa gasi, kono woni ñaawoore mum, min ne, a, min dey ɓeru faamu an on, ko ñamaande mbuuɗi e mbuuɗi, si tawii ko ñawliɗaa kon a faway ko riba. O wi'i mi docteur inni ɗum wonaa riba. Allahu akbar. Tawi o waɗi lan ka hakkunde. Min ne mo, ah, ɗo jooni masala on, min ko ko mi faami ko mi yewtuma. Min mi jooni non ɓay a okki lan ka masala, bee mi ukko. Min ne, e hino haytiyaatji ɗin ɗiɗi. Docteur Wuuri ko ɓe maaki ko wonaa riba, ɓe konta mbuuɗi ko naatata kon ka téléphone ma e konti crédit wonaa mbuuɗi ko nafa. An ko mo nafa o wonɗaa soodude. Ɓe hollete noon valeur mum. Ko fii si a jonni mbuuɗi, a yi'aali mbuuɗi ka téléphone ma, a waawataa anndude maanaa nafa mum. Kono en fof hiɗe waawi faamude ɗum ɗon senngo wooto. Hiɓe jonne ɗo jooni mbuuɗi. Charge a ɗo 3000 francs misal. Waɗa code on 3000 ɗon tawa ko minitaaji 15 ka Orange, exemple. Kana no woni. Ma ƴetta 1500 ma 3000, waɗa ka soodira bonus e heɓa, misal 1500 o, mi annda si ko 4000 ka ko jelo, almuhim ɗo, ɓe fawane, ɓe jonne mbuuɗi goo ɗin ɗon konti bonus. Anndi na mbuuɗi multiplier, ko nafa on. Idan, si a dartiri e ngon ɗon senngo, haray ko honɗum, ko wondema neɗɗo on, o ñawlike 1000 francs, fii nafa mo 1000 francs, kono ɓe ɗuyta ka nafa, ko nafa on, mana ɓe jonne nafa on adintinaaɗo yoɓoya ɓuri mum. Wano misal, si tawi jooni hiɗa jogii oɗo téléphone, si tawi ko jooni yoɓataa mo ko 1 million, si a ñawloto mo ko 1 million 100 mille. Mana si a ñawlori 1 million 100 mille, a mara problème e muɗum, ko fii honɗum, ila ñamaande nden ka fuɗɗoode ko 1 million 100 mille ñawliɗaa, ko ɗum yoɓitoytaa. Kono si a yoɓay woni cash, ko 1 million yoɓataa. Dan ɗon riba alaa ɗon. Idan kamɓe ko non ɓe ƴettiri masala on ɗo ko nafa. Mana si a yoɓi on 5000 ɗon, ɓe udditante woni ya naftor réseau maɓɓe on ka noddugol e ka nootagol maa ka connectagol mberu dumunne tel. Idan kamɓe ɓe inni haray si a ñawlike ɗon a yoɓitoyi ɓuri mum, wona riba. Jooni non min mi ndaari e senngo wondema ɗum ɗo no woniri, no wayi wa compte bancaire. Mo tawata sa ari ka compte, ɓe huɓɓini ordinateur on, ko chiffre ji woni nder ton. Hiɗa mari compte. Kono sa jilli ka nder banque fof, a yi'ata ka ɓe waɗan ma keesu hum, ɓe inni hino mbuuɗi ma ɗin ka waali. Ka, maanaa, ka nder ordinateur wonɗaa ɗi yi'ude. Idan sa ari a liɓi mbuuɗi, ko ɗon ɓe woni ɗi waɗde. Ko on chiffre ɗon wonɗaa yiide. Sa yaltini kadi, ko ɗon ɓe woni ƴettude. Idan ko ɗum firi wondema on hayfiya mo wonaa ɗo gollitireede ka banque ɗon, ko sifa on wonaa gollitireede kadi ka réseau. Idan, si tawii ko no woniri, haray nannditi. Si tawii huuwondiral ngal ɗaa ka riba, joomiraaɓe gannde ɓen no fotti. Riba no e mum, si a ñawli ka yoɓiti ɓuri mum. Idan min mi kontay ɗo kadi ko wano non ka ñaawoore, haray si a ñawli ka yoɓiti ɓuri mum, wonay riba. Senngo ɗimmo ngon, ko honɗum waɗi si mi waɗi mayli e ngon ɗon senngo? Ko wondema si on tigi wowtii ñaawlagol fawa, ka tawata ɗon no jiɓi liɓino e mum, ma hara no waawi wonde hara wona riba, o suttoyay, o wowta, o naatoyay e riba hara o anndaali. Ko fii mo wowti ñawlagol fawa. Yahoyay haa si yimɓe ɓe wowti ɗum ɗon ñawlagol fawa, ɓe faamoyta wondema riba no woodi ɗum ɗon kam mbuuɗi e mbuuɗi hay ɗon. Parce que ko 1000 francs ɓe ñawli, ɓe yoɓi 1200. Janngo so a inni ɗo himo maapori 1000 francs, a wiima ko 1200 yoɓoyta lan. Himo woowi warrude non, o wi'ay awa. Maanaa o senndindiroyta ka riba o woni ɗon, e ka riba on alaa ɗon. Idan min baabi saddi daraa'e, min mi konti fof ñaawoore wootere fii wota ɗum ɗo liɓoy on tigi ka riba ñande goo. Yani, almuhim, haray masala on, tawi jooni bee mi, maanaa, tawi bee mi ƴetta puccu an ngun mi doga ka terrain seeɗa. Idan kono ko kanko fawilan ɗum ɗo. Ko fii so o yeetanooke docteur wowli ɗum ɗo, mi alaano maapaade e waɗugol fus. Mi holli mo kon faalaa kon. Kono jooni bee mi defanda mawqif, wota o so'u. Wondema haray ko docteur falji, ma o so'a min ko beleeɗe mi woni wowlirde. Donc haray wondema ra'yi ɓe no mari wijihat nazar makko on. Fii wota o heɓoy muskila e hoore karamokooɓe, ɓay ɗum ɗo fof waɗay. Ka on tigi lanndi luutondiri o, o yahay to inna, "He, ɓe karamokooɓe, mi anndaa ko ɗum nanngi ɓe. Waɗi ni, wattitiri, wattitiri ni." Idan haray ko ɗum ɗo ustaas en waɗani en ishaara e muɗum. Si a lanndike karamokoojo, mi sikki nde hiɗa lanndoo mo, haray hiɗa hoolii mo. So o yewtiima, jogo. So o yewtiima, jogo. Miɗo selli wondema karamokoojo jannguɗo annduɗo ina binndi ko o yewti karamokoojo. Ko huunde yo wiya a waɗi mo kon ka hoore jahannama leydi. Yo so o yewtiima, anndu ko ɗum ko moƴƴi. O yewtiima. Jooni noon, so tawii hara a faala anndude ko karamokooɓe fof wowli ko haray ko wakkilo janngo. Ko wakkilama jannde, ko ɗi lanndoo ɗo lanndooɗaa. Sinaa ɗo an tigi a yahoya ronka anndude kon ko yalti. Ronka anndude kon ko yalti. Ɓee ɗoo lanndi, si tawi woni goɗɗo hara suumayee on darike, jooni himo e voyage, kono hara o jogaaki ko o ñaama. Taw si himo waawi hoorugol, ronkugol hoorugol haa o hewtoya, e o yoɓoya. Mara ko ñaama ko yeɗɗi, sabu voyage on e sattugol muɗum. Ko adii kon taw, ñaawoore hoorugol e voyage. Karamokooɓe ɓen no feccii ɗon pecce ɗiɗi. Jumhuur on, Malik ibn Anas, e Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit al-Kufi, e Imam Shafi'i, Muhammad ibn Idris, ɓee ɗoo wi'i, ka voyage, ko ɓuri moƴƴude kon, ko yo on tigi hooru, honno, ko yo on tigi, honno wiyetee, o hooru. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Ɓe wi'i ko ɓuri moƴƴude kon, kamɓe jumhuur on, ko yo on tigi hooru. Ɓe ni ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Ɓe inni kono non hino sella ka on tigi ñaama, sabu rukhsa on hino ton, neweende nden hino ton, on tigi no newnanaa ñaamugol ka voyage. Faman kana minkum maridan aw ala safarin. Si on tigi no e voyage, ella alaa nde o ñaamata, o yara, o yoɓoya ngal ñallal. Ɓe inni kono non ko ɓuri e moƴƴude kon, ko yo on tigi hooru. Jumhuur on yaari ɗon. Imam Ahmad ibn Hanbal, ka madhab makko, ɓe inni ko yo on tigi ñaamu. Ɓe inni ko yo on tigi ñaamu. Sabu rukhsa on waɗaaɗo ɗon on e hadiseeje ko aroyi wano oya ka hoorunoo, on tuma o yani, o hitaa. Nelaaɗo sa sallama lanndi ko no waɗi, ɓe inni ko hooruɗo. Nelaaɗo maaki, "Jonne mo ndiyam o yara." E kadi Nelaaɗo sa sallama innata wondema si Allah waɗani on neweende, ƴettee neweende nden, on anndaa no hulirtee ɓuri ko anndi hoore makko. Sifa ɗum, wano ɓee to kadi, jumhuur on kay dallinori to Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hooruno e voyage. Idan haray. Jooni oo ɗoo hino waawi taho taƴude, bi gaddi nadar e innugol himo mari ko ñaama maa walaa ko ñaama. Hino sellana mo hay ka o ñaama, hara himo e voyage makko, hara ko voyage dagiiɗo. No sellana mo ka o ñaama, hay si himo mari ko ñaametee kon. Hino sellana mo ka o ñaama. Wano woniri non, hino sellana mo ka o hoora, hay si himo mari ko ñaametee kon. Jooni non, ko won non ɓuri moƴƴude? Hanaabila wi'i ko ɓuri moƴƴude kon ko yo on tigi ñaamu, sabu rukhsa on hino tabiti, yo on tigi ñaamu o yara. Jumhuur on wi'i yo on tigi hooru, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Jooni non, haray ɗoo himo bayna khiyarayn, mo waawi suɓaade ko newanii mo woo ƴetta. Si o ronkii ñaamirgol, honno si o ñaamiri sabu tawde hii fii kala himo e voyage, kono ko sabu tawde o alaa ko o ñaama, ko kelɗi waɗi o ñaamiri ɗon, o kontiniri non, o yoɓoyi ɗen, ella alaa e mum. Sabu no woodi dagiiɓe ɗum ɗon, ɗum le ko Hanaabila. Si o hoorii kadi sabu tawde o alaa ko o ñaama, ko kelɗi, o inni, moodi yandi ɓay mi alaa ko ñaame, ko kelɗi yandi, yo mi kontin hoorugol ngol. O hoori, haray ella alaa, sabu ko ɗon jumhuur on yaari. Kono ko ɓuri moƴƴande mo kon ko yo maho e anniyee moƴƴo, hara naa sabu tawde tun o alaa ko ñaama waɗi o hoori, maa sabu ko himo mari ko ñaama waɗi si o hooraani. Ko yo maho e anniyee moƴƴo. Ko ɗum woni anniyee on, ko miɗo anniyaade miɗo hoorude, naa fii kala miɗo e voyage. Maa miɗo anniyaade miɗo taƴude sabu tawde rukhsa hino ɗon. Wallahu a'lam. Assalamu aleykum. Salam. Oustaz, janngo al'jumu'a, falde ko janngo, wonɗo ekkitaade o falde. Omo anndaa mo falde. Kanko fonndo makko ngol naa ko fii janngude. O falja kono o anndaa no o falji. On ɗon no mari bakkaatu. Ko lanndal aranal ngal. Lanndal ɗimmal ngal, Alqur'aana on, surata Suumayee ɗon, woni ɗon ka tawata ɗon ɗa ɓowri. A waawi janngude. A waawi janngude non Qur'aana on fof, kono no woodi ton partie ɗi hara ɓowra. Si tawi ko ɗum moƴƴude, si tawi ka janngay ka sellinɗaa ɗum moƴƴa, si tawi a waɗi ko janngaa. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ɓe lanndi, tawi woni goɗɗo no janngude Qur'aan, kono ko falja e nder jannde makko nden, Kono hara tawde tigi tigi o anndaali, o falji ɓay tawde taaka e mum moƴƴa haa wano non non non, so o falji si tawi mo mari bakkaatu. E ɗiɗaɓo on kadi, goɗɗo ino ɓowrini partiiji goo, partiiji goo ɓowrina, est-ce que no waawi ka o jannga? Hay parti ka o ɓowrina ton, ka yo janngu ko o ɓowrini kon tun. Haray ko adii kon ko Allah wi, "Faqra'u ma tayassara min al-Qur'an." Allah wi nokku goo kadi, "Faqra'u ma tayassara minhu." Jannge ko newani on kon. Na obligatoire ma jannga ko a waawata kon. Wota a tewo, jannga ko a waawata kon, haa wowloya goɗɗum go'o ko a haanaano wowlude. On tigi yo janngu ko o waawi kon e mum. Si o teeɓike ko o waawata kon, so janngoyi o falji ma o wowloyi ton ko duwa ka wowlude, haray no wayi wa si tawi o tewi, o heɓay bakkaatu mum. Yo janngu ko o felliti himo waawi kon. So janngi ɗum ɗon, himo mari baraaji e mum. Amma non si on tigi janngay woni fii yo waawu Qur'aana on, no serti e janngirgol nii tun. Ɓee ɗoo lanndal maɓɓe ngal no wayi wa si hara on tigi faala tun janngirgol nii. Kono si on tigi ekkitoto woni janngugol ngol, ko ɓen ɗon yewtaa fii mum ka hadiis neene Aisha radiyallahu anha. Janngoowo Qur'aana on, hara himo woni maahir, himo woni compétent, mo waawi janngude Qur'aana on, ma al-kiram al-barara, mo wonde e ɓen malaa'ikaaɓe wi'eteeɓe al-kiram al-barara, tedduɓe ɗigguɓe. Walladhi yaqra'uhu wa yatata'ta'u fihi wa huwa alayhi shaqqun falahu ajran. O ɗoo ko wonɗo ekkitaade fii janngugol Qur'aana on. Himo ettennaade, hinde sattani mo waawugol. Kono himo wakkili ɗon, himo décidi o waaway Qur'aana on. O ɗoo ko wonɗo e janngude fii yo o waawu. O ɗoo no mari baraaji ɗiɗi. O no serti e ƴettoowo Qur'aana on ɗaa inna janngay nii tun. Sa janngay nii tun, rewtoɗaa ɗon tun, maa ɓay ko suumaye nii hiɗa faalaa heɓude baraaji Qur'aana on, janngu yer ko waawuɗaa. Wano woniri non kadi ka naafiilo, sa naafinay ko an woni e naafinde, ƴettu yer ko townataa kon janngaa berkun ɗon, a waɗɗinaaka ko a waawataa kon. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. A waɗɗinaaka ko a waawataa kon. Ta forsito ƴettaa goɗɗum goo e Qur'aana on ko a waawataa janngude, janngaa ɗum. Anndee Qur'aana on, o welaa janngude. Qur'aana on ko lonnginteeɗo, c'est-à-dire a ƴettay immorde e goɗɗo. Ko goɗɗo jannete, waawaa janngude ɗum ɗon. An e hoore maa an tun, a waawataa fontande Qur'aana on jannganaa hoore maa an tun. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Jibril cippotono e o suumaye, ɓe rewtoday Nelaaɗo Qur'aana laabiiji ɗiɗi. Ɓe rewtoda Qur'aana. Haa Allah subhanahu wa ta'ala no inna, "Wala ta'jal bil Qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Wa qul rabbi zidni ilma." Allah no wi'a, "La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Inna alayna jam'ahu wa qur'anah. Fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu." Ay ɗum ɗo Allah no junude makko honno haanuɗaa janngirde nde, ittira ɓaawo kadi jannoowo ma on, longinoowo ma nde on. Haray goɗɗo waawataa udditirde Qur'aanaare nden nii tun o janngana hoore makko, ko yo longinone immorde e goɗɗo waawuɗo. Qur'aana on naa ko weli janngude. Naa on tigi teeɗo nde hara himo felliti kon ko woni e janngude ɗon kon o waawataa, si naa ɗum o heɓay bakkaatu, ko faɗi haray ko tembese woni e waɗde. Si tawi non woni on tigi jannete woni, ɗon ko woni e hettennaade ɗon, maa o falja ɗon kon haa o wowta nden huunde ɗon fii mo, fii yo anndu ɗum ɗon o hunjoo maa o ɓowrina, ɗum ɗon o nanngitirtaake, sabu o etoto woni fii waawugol. Ko on ɗon hadis neene Aisha on sappi. Wallahu a'lam. Naam. Salaam. Lanndo fii masala waɗɗo sukaaɓe fewndotooɓe jombugol. Mawɓe maɓɓe ɓe retardana ɓe jombangol ɓe ɗum haa sappo suumaye hawta. Taw huunde e masala ko ɓe faamini ko honɗum ko inde suumaye maɓɓe, ko inde suumaye maɓɓe, ko desal ara alaa. Haray mi lanndo on ñaawoore ɗon, haray ko honɗum waɗɗiide mawɓe ɓen si on suka ari haa bonnorgol suumaye mum on, sabu hoytogol ko ɓeyngu makko, e telen mo masala. Haray lanndal ngal, ngal ɗo en jonnay ngal Cheikh Wuuri, ɓe jaabano en, ɓe lanndi wo, sukaaɓe no woodi, maa mawɓe goo no woodi, ɓe jombantaa sukaaɓe maɓɓe ɓen e lebbi heddiiɗi ɗin, ko ɓe habbotoo ko haa sabor suumaye hewta. Si ɓe jombana sukaaɓe maɓɓe ɓen. Jooni non, ɓe yewtataa sukaaɓe maɓɓe ɓen alhaali ñaawooreeji suumayee, ko bonnata suumayee, ko moƴƴinta suumayee, maa alhaali dewgal ngal, ko honno gasta wondirde e ɓeyngu makko, haa ɓe waawa hooridude suumayee on, suumayee on maaya, hara ɓe bonnaali ka nder suumayee, o bonondiraali e ɓeyngu makko, o bonondiraali e Alla, ɓe yewtataa mo ɗum ɗon fow. Ko ɓe habba sappol suumayee hewta, ɓe humana mo dewgal, ɓe jombana mo, ɓee ɗoo ukko e suumayee on, ɓe yaha ɓe waɗa piiji goo, ɓe falja e nder muɗum, ɓe woopa Allah subhanahu wa ta'ala e nder muɗum, sabu anngal ganndal ko honɗum woni ko ɓee ɗoo sifa ɓee ɗoo waɗayɓe ɗii piiji ɗoo yewtetee. Assalamu alaikum. Naqulu wa billahi tawfiq. Mas'ala on ɗoo, ko mas'ala mo tawata en liɓataa mo few. Kono en wi'ay no famɗi julɗo mo anndaa ñaawoore korka e ko bonnata korka. Lutta si o jaggitay, maa si o jaggitataa. Min ko mi habbino ka lanndal maɓɓe, ko wonndema himo anndi bonnay, kono no gasa o ronka wawde muññaade, ɓay ka o jombanaa ɗon, no jomba on ittiri non, no woniri non ko hesum maa ko aranal makko e jombugol non, no gasa hara faale makko on diwoya keeri binndi ɗin. Kono ɓay yurmeende Alla nden, subhanahu wa ta'ala, no walliti e gonɗo senngo ko wi'uɗo on, "Uhilla lakum laylata siyami rafathu ila nisaikum." No woniri woo, no woniri haray himo mari jemma on, ko ñallal ngal woni ko hooretee e muuɗum. Almuhim, haray ko ko ɓe maaki ɗoo, iwi ɗum ɗoo waɗi neeɓi. Hari ɓaawo ɗoo suka ko saanga o hewti kelle fuyee fayda si o teddini, si o sunnini. Nde himo ƴawta, ɓe joɗɗina mo, ɓe waɗana mo sari'aaji ɗi fow. Woɓɓe ko ñande o ƴawti, o jombante. Hari wono ɓiɗɗo jiwo on, si no okkitiree ɓe mawɓe ɓen, ɓe wasiyoto mo, ɓe yetto mo ko honno woniroytee si o yaha. Haa jooni, batte mum no lutti e ka cuuɗi goo, ɓe okkitirii jiwo maɓɓe, ɓe wasiyoto mo. Suka on non lutta ngon non senngo. Si on ndaari, no woodi ko ɓuri ɗum ɗon hulɓinaade. Honɗum? Ka Fuutaaji go'o, si on tigi jombii ka saɓɓordu suumayee maa ka suumayee ko ɓuri heewde kon, o wi'ay o okkii ɓeyngu makko suumayee o, maanaa wota oya hooru. Ngam ina sikki ɗum ɗon no hulɓinii ɓuri ko ko ɓe wowli ɗoo. Ɗum ɗon no gasa ko wonde wonde ɓe bonnata. Oɗa non wi'ay woni o okkii ɓeyngu mum suumayee o. Kanko o hoora, ɓeyngu makko ronka hoorude, ñaama ndu fow. Idan, mi sikki ɗum ɗoo no ɓuri hulɓinaade ka. Idan haray ɗii ɗoo no wooda, kono haray ɗoo no woniri woo no woniri hannde. Mi sikkaa goɗɗo no mari nganto wonndema o anndaa ñaawoore ko bonnata suumayee. Karamokooɓe ɓen no wakkilii ɓe ɗum ɗon. Ka réseaux sociaux ji, ka juulirɗe, ka conférence ji. Mi sikki ɗum ɗon haray hannde si on tigi bonni, ko kanko nanngitirtee bonnere makko nden, ko fii ila ka o woni hellifaaɗo, mo haani faamude diina makko kan. Si mawɓe makko ɓen faaminaali mo, ko yo o faaman hoore makko, ko yo o wakkilo ɗaɓɓita. Maanaa ɓe ronndoto responsabilité seeɗaajo ton, kono tigi tigi on ko kanko ronndotoo donngal ɓurngal njanɗude ngal. Mi anndaa si en faamii ko mi faalaa yewtude kon. Wonndema si goɗɗo wonii hellifaaɗo, a waawii soodanoyde hoore maa paɗe, a ɗaɓɓanoyay hoore maa conci, a waawanii hoore maa dogingol moto, a waawanii hoore maa dogingol oto, a ɗaɓɓanii hoore maa permis, a ɗaɓɓanii hoore maa suudu, a ɗaɓɓanii hoore maa danki. Si a faljii ka diina, haray a lanndete kadi. Ko fii ka accuɗaa ɗon, naa ben maa waɗan maa ɗii ɗoo fow. Ko an waɗani ɗi hoore maa, holli a ɓenndii, a ƴoƴii, a haa waawii huntande hoore maa haajuuji maa ɗin. Diina kan non no tawaa e haajuuji maa ɗin. Si a janngaali kan ɗon, faamuɗaa ka, a waɗii ella e mun, ko an lanndetee. Hay si ben maa no mari ton responsabilité, mais njano on ko an mari mo. Ka deftere o wi'i, "Awwalu waajibin alal mukallafi tashiihu imaani, summa ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ayni, ka ahkaami salaati wa siyaami wa zaka." Idan ka Lakhdari o wowli ko laaɓi fow, o wi'i hellifaaɗo on ko attii mo waɗɗaade ko sellintinde makko nden, o annda ko tawata kon e ñaawooje toɗɗiiɗe mo ɗen, farillaaji toɗɗiiɗi mo ɗin, O annda ñaawooje ɗum ɗo, wona ñaawooje julde nden e korka kan e zakka o. Maanaa ɗum ɗo holli wondema so anndaali ɗum ɗo ko bolandete ko kanko. Haray ka fuu daɗɗangol jaabaabuye on, haray min ko ɗum ɗon mari ko mi wi'ata on. Maanaa wi'ataake ɗo haray ko ben makko rondi fow. Si ben makko no rondi ton geɓal, kono haray 100% kanko kadi himo rondi. So rondike noon 100% ko firi, si bone waɗi, kafuɓe ɓen e makko mo ɓe heɓay. Haray wota gooto sikku wondema o ƴettay ngal ɗo ndonga o ronda ben makko, kanko o jooɗo hara huunde o rondaaki. La. Si bone no ton, tawi ko kafaara fawi mo, kanko hoorata, na ben makko hoorata kafaara koy. So yiɗi ɓeyngu makko e ñalorma suuma, e kanko horoyta lebbi ɗiɗi jokkondirɗi, na ben makko. Haray yo o wattu yiili, o tefa, o annda ko waɗetee ko e ko waɗataake ko. Ben makko etanike mo wakkilike haa jombani mo, kanko kadi. Ndina ko gollankoɓe ka. Min haray ɗon mi wacce e mawɓe, ko tawi kon ɓe jombani mo, woto tawa haray ka suuma e kon on masibo mo woni bonnude ɗon, kanko e ɓeyngu makko, hara ko kanko e debbo janano waɗayno ɗum ka. Mi annda so faami yewtere nde. Haray no woni ɗon, woni mawɓe no mari ton ella, ɓe mari ton nafa, ɓe mari ton moƴƴere. Haray an suka on ko a rondoto responsabilité on de A à Z. Haray mi daro ɗo bente Cheikh Oupe, so no waɗi ko président, inchallah taala. Barakallah. Naam. Assalamu aleykum. Ay, mi lannda ko man ɗon ko affaire ma o zakka. Woodi saaji ko zakka ittete wona hitaande ɓe. Par exemple, ɗo woɓɓe wo ko fendaani wona janvier. Kono anndintaaɓe mum ko zakka ko ɓe anndi koye ɗum. Ɗum ɗo ko ɗum ɗon to an ɗo, on heɓani kon feere ko muɗum on ɗon ko kon. Haray ko honno woni ñaawol ɗum ɗon? Ɓe lanndi wo, hiɗen anndi haray zakka no duwa itteede wonande ɓe zakka waɗɗii ɓen ittugol. Jooni non e nder ɓen ɓe zakka waɗɗii ittugol, woɓɓe maɓɓe no habbo haa suumaye hewta, ɓe yaha ɓe sooda bootooji maaro e saakuuji sukkar, ɓe waɗa ɗum tonuuji, ɓe sarsa e oto, ɓe naɓa ka men. Fulawa, exemple. Ɓe jonna wonɓe ton ɓen, ɓe inna, "Ɗum ɗo mi heɓi feere addangol on ga fii sukkar suumaye." Kono ɓe yeetotaako ɓeya, e neele ko zakka an on nii, ko mi itti kon ka jawdi an. Haray ko on ɗum woni e sifa ɗe golle ɗo, ko sariya on ñaawata e muɗum. E zakka wona jokkirɗum enɗam, wona rowtirɗum dongal. Duwaaɗo ittude on zakka. Si ko mbuuɗi ittata zakka, wona maaro naɓata. Kalkilɗo mbuuɗi mum ɗin ittugol zakka, o naɓata maaro, o naɓata sukkara, o naɓata foññe. Ko mbuuɗi o itti zakka, ko mbuuɗi o jonnata. Si kanko jonnaaɗo on, o wi'i, "Miɗo faalaa ya soodanan ɗi huunde kaari," hannde kadi o nula ya soodan mo. Kono an a soodataa e place makko ko o faalaa ko. Haray no siforɗaa ɗo ni ka lanndal. Mo ƴetti ɗo zakka muɗum o, soodi ɗo sukkar, soodi maaro, soodi nebban, naɓi, o wi'i wondema, "E hino ɗo ko mi wallitori on, ko hooriron, ko ko o wowli ɗon ko wono goonga," o ittaali taw zakka. Ko o hunoyi kon, ko ɗum woni goonga, zakka on yaltaali taw. Zakka on wonaa musidal jonnete, ko miskiin. Woni ɗon ko kawtal, si o wonoyi ka musidal, yo taw hara naa mo fawtotoɗaa, naa mo haanuɗaa fawtaade. So a jonni mo haanuɗaa fawtaade, haray ko dongal maa ngal ɗuytuɗaa. Ko ɗum waɗi si mi inni on zakka on naa jokkirɗum e honno wiyete naa weltinirɗum musidal. Ɗum no mari jon. Kadi no mi wi'iri on ni, naa mbuuɗi ittete, soode goɗɗum jonnoye miskiino on. Ko mbuuɗi ɗi ittuɗaa ɗin jonnataa mo. Wono woniri noon si ko neema, ko neema on jonnataa mo. Si ko na'i wonɗaa ne'ude, ko nagge nge yaltinta itta zakka. Ɗon no wona misal hara wonde ko feccere magge ma hara ko wona ɗon ɓe inna ya yaltin qiima on. Kono wa atu haqqahu, damir on ko hootata ko e ko rema kon, yawma hasadi. Idan mana haray ko mi faala yewtude kon, no o sifori ɗo ni ka landal, si on tigi ƴetti zakka on soodi goɗɗum naɓani goɗɗo, haray na zakka on non, ɗum ɗon ko mbuuɗi makko ko o wonde haray wuri ɓe toɗɗoto, ɓe innamo ɓe yo ittu. Haray ɗon on o wattorta ɗo on zakkaaji ɗin. Zakkaaji ɗin ko ƴettuɗi o jonna haanuɗo hendaade o. Naam, Cheikh, tawi no woodi ko ƴetti. Haray ko ɗum ko ɓe maaki ɗo kon, ko non haaniri. Zakka on kadi innugol ko zakka an on ni, mi jonniima, karamoko ɓen inni no sella wo, kono ko so tawi hawri jaɓoowo on so'ata ɓitteende ka wonki mum e jaasere e koyeran yeeso ma. Misal jooni, si ɗa yaltinde zakkaaji ma ɗin, a yalti a inni, "Ehin, ko zakka mi won ma e jonnude." Oɗa si no andi ko sabu miskinaaku mum ngun, ma baasal mum ngal jonnira zakka, himo andi le kon ko ittuɗa zakka ɗon ko fii laɓɓingol jawdi ma ndin, ko tuundi jawdi ma ndin non. No waawi wonde kanko e ndimu makko ngun o nefino ƴettugol fes. O inna o ƴettata. Kanko na o jonneteeɗo zakka. Karamoko ɓen inni si tawi o resetay, sa jonnimo a wowli, ɓe inni na ya wowli. Ko ya jonnu mo tun fanka. Ko ɗum ɗo ko jawdi Allah ko wi yo mi jonne. Hada malullah. Ɗum ɗo ko jawdi Allah ko wi yo mi jonne, jonnamo yaha. Hara yetaki mo ko zakka. Kono si tawi o nefinotako, ella ala hay jonnuɗa mo o jaɓa, hara mo weltori kadi, ɓay no woodi woɓɓe goo yahooɓe lanndo kadi wiya, "Awa dey si zakkaaji ɗin hewti aray meɗen faala." Inni ella ala nde jonnata mo, innama ko zakka on ni. Haray kadi zakka on hiɗen andi ko ittete mum kon ko immorde e muumi nemoraaɗi ɗin. Si wiyama muumi nemoraaɗi ɗin, bi maana ko nayi ɗin, kañum ma e dammi ɗin, dammi ɗin, beyi ɗin e baali ɗin, kañum ma e ñaameteeji ɗin, kañum ma e jawdi ndin, mbuuɗi ɗin. Ɗum noon kadi ko kaŋŋe e kaalisi, e ko mesirte e ɗum ɗon, ɗum ko kaaki mbuuɗi ɗin. Ɗum ɗo ittete. Yimɓe jonneteeɓe ɓen ko njeetato. Ɓe yimɓe njeetatoɓe ɗo, ko ɓe Allah linti ɓen ka nder ayawal Qur'ana to, "Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa bini sabil." Ɓe ɗon njeetato. Ko ɓe ɗon njeetato jonnete zakka. Kala yaltuɗo e ɓe ɗo, o jonnetaake zakka few. Hay si ko siɗɗo ma ka nder ton, ka nder famille ton, hara na an fawti on tigi. Si tawi ma jonnamo zakka, ko ma o tawe e ɓe njeetato ɗo. So tawaka e ɓe njeetato ɗo, o sellata ka jonnamo zakka. So tawama e ɓe njeetato ɗo, na ɓay ko on siɓɓe jonnirɗamo zakka, ko ɓay mo jeya e lintaɓe ɓen ɗa. Ko ɗum waɗi karamoko ɓe wi ɗo joni, zakka on na jokkir ɗum en ɗa. Misal joni na mi ƴettu zakka on, mi naɓa mi jonna on fi yon yiɗan teddi non, mi hoolo ɗon, mi kaari on kanka fi sabilillahi wiya kam en ga o, on o darnani men ɗo juulirɗe dolle dolle. Tawa hiɗa fellitinaka jawdi ma woni e yiwde ko mbuuɗi zakkaji ma ɗi wonɗa naɓude ɓe darnira ton, ma ɓe moƴƴinira pont, ma ɓe moƴƴinira duusuji, ma ɓe darnirira angarji, ma ɓe waɗa makitiji, ma ɗum ɓe ɓeyditora ton ka golleji maɓɓe, hara ko zakkaji ma ɗi wonɗa ittude jonnaɓe. Na jokkirɗi en ɗan e ngon parti ɗon. Ko jokkirɗi non en ɗan e parti tawɗo, goro humma ka yaari ho, gere humma iwrata ɗon. Sa jonni on ti jawdi, o yejjitantama ɗum ɗon aduna. On faami ka? Donc haray ko ɗum ɓe woni ko ɓe makani en ɗo, ko na jokkirɗi en ɗan. Bi mana na ya ƴettuɗi naɓira ton, fii relation yo moƴƴu hakkunde ma e maɓɓe. Ko ya ɗaɓɓitu jonna haanuɓe hendaade ɓen. Bal karamo ko ɓe no yewti e masala eggingol zakkaji ma ɗin e leydi ma ndin naɓa e leydi goo. No woodi ɓe jaɓaali ɗum few. No woodi newnuɓe wano Ibnul Uthaymin rahimahullahu ta'ala. O wi si tawi woni ka naɓataɗi ton, woɓɓe goo no haton jini ton ɓuri ɓe wonduɗa ɓe nga, o wi sendu. Jonna seeɗa ɗo ka haqqe jawdi ndin, sabu ko ɗon ɗaɓɓuɗa ndi. Ƴetta ɗiya non naɓa jonnoya ɓeya ɓurɓe haton jinɓe ɗen, ɓurɓe haton jinde ɓen e oya parti to. Si tawi na ɗum haray zakkaji ɗin ko haani kon ka ɗaɓɓuɗa ɗon jonnata. Wallahu a'lam. Naam. Ƴettugol. Ɓe inni wo ka etugol, ko honɓe haani etude? Ko honno ɓe etirta? Ene ko honɓe jonnetee? Haray taho, e ko honɗum ɓe faandi ka etugol ɗo? Ko ɓe faandi ka etugol ɗo, si min mi faami lanndal ngal, si tawi mi faamoyaali, ɓe wurtanay lan. Si mi faami lanndal ngal, ko si suumayee ari, yimɓe goo no woodi ton, duwaaɓe etude, hara ko yo ɓe ñaamu, ɓe yara, ɓe eta, hara ɓe hoortaa. Ko ɓen ka? Tawi. Jooni haray ko ɓen ɗon taw duwaɗen faamude ko honɓe woni ɓen. Haray ɗen anndi e mawɗo, si o accitii hoorugol ngol, ƴentitoɗon moƴƴa. Mawɗo, so o accitii hoorugol ngol, tawa ko o accitiri hoorugol ngol, Ɓe maaki onon sonnaaɓe wonɓe dow ɓen, wontirɓe ka feneeterji, ka seraaji, ka tarabi, ka telen, ka cuuɗi ɗin wontiri to, ka lekkolji ɗin woniri to, ɓe wii wota on tuttir ka feneeterji ton, woɓɓe no jooɗori ley ɗon, tuutaaɗe ɗen hewtay ɓe. Yaafoɗon non. Haray na yawitagol on, kono ko ko men nelaa men yottini. Jooni si tawii wonii mawɗo, o accitii hoorugol ngol, tawa ko o accitiri hoorugol ngol, wonaa nawnaare, ko sabu nayewu. Jente dey moƴƴa. Mawɗo, o accita hoorugol, hara o waawataa hoorude bi maana, na tewiiɗo acciti, o waawataa hoorude. Kono anngal mbawdi korka makko kan, na nawnaare, ko sabu nayewu. Oo ɗoo, o etay. Ko fii honɗun? Ko sabu tawde nayewu ngun, ngu ndikkataa. Kono mawɗo on, ko o nawyi woo, ko o nawyi. Si tawii mawɗo on ñaamii suumayee sabu nawnaare, haray ɗun holli wondema ko ɓay himo nawni waɗi si o ñaami, wonaa ɓay himo nawyi, kono ko ɓay himo nawni. Jooni non, si tawii ko himo nawni, haray ko ɗoo alhaali on wonaa ndaareede. Alhaali mo nawni ɗoo on, est-ce que himo tanƴinaa ndikkugol? Hii, himo tanƴinaa ndikkugol. Jooni ɓaa mo tanƴinaa ndikkugol, o etataa. O kontinay o ñaama, o yara, hay si ɓurii duuɓi 10 hara mo ñaamude yara, o ndikkaali. Kono mo tanƴinaa ndikkugol, o kontinay ñaamugol. Cheikh Saleh ibn Humayd, ko non ɓe maakiri, hay ka deftere maɓɓe, ɓe tintinni, ɓe wi'i hay si ƴettii duuɓi 10 hara mo ñaamude yara. Kono si mo tanƴinaa ndikkugol, ko yo kontin o ñaama, o yara, o etataa. So ndikkoyi, konngol goo wi'i, o yoɓa ko ñawlinoo kon fop, duuɓi ɗin 10 fop o yoɓa ɗi. Konngol goo wi'i, ko yo waɗu sadaka nde wootere, o waɗa istighfar, o tuuba, o rutto e Allah subhanahu wa ta'ala, o waɗa sadaka nde wootere, o ñammina konti on duuɓi 10 ɗon fow, o ñammina nde wootere, maanaa suumayeeru wooturu. Jooni e misal, ƴetti duuɓi 10 mo ñaamude. Jooni o ndikka non. Jooni anndi wi'ugol yo yoɓu ɗin ɗon fow no ɗuuɗi. Ok, ɓe inni jooni yo defu embere miranji 30, maanaa lewru wooturu, o ñammina ɗum ɗon, o anniyo fii ɗin ɗon fow, ɓe inni ɗum ɗon yonay. Woɓɓe goo ko ɗum wi'i. Woɓɓe goo wi'i o yoɓay ɗi fop majji. Ko woni ko yo yoɓir seeɗa seeɗa ka feewani mo, o yoɓa seeɗa ka feewani mo, o yoɓa seeɗa, o kalkila haa timmoya duuɓi 10 ɗin maa haa lajal ara tawa mo. Ala kulli haal, ko mi faalaa innude, kala neɗɗo tawayɗo himo nawni, kono nawnaare nden no tanƴinanaa ndikkugol, kono nawnaare nden le o waawataa hooridude e mayre, o kontinay o ñaama, o yara, o etataa. Ko mbo wi'etee etoowo on, ko mawɗo accitirɗo korka kan sabu tawde ko nayewu, naa sabu nawnaare. Ɗimmo on ko nawnuɗo, tawa nawnaare nden hoorodataa, Tawa kadi nawnaare nden tanƴinanaaka ndikkugol. Condition ji tati. Nawnuɗo. Tawa nden nawnaare ɗon, nde hoorodata, maana jogiiɗo nden nawnaare waawata hoorude. Tati on, nde tanƴinanaaka ndikkugol few. Oo ɗoo siforɗo oo alhaali, o etay. Ɓee ɗoo, ko etayɓe ni. Ɓee ɗoo non no mari noone no ɓe etirta. No waawi wonde e nooneeji tati. Noone go'o, ñande ɓe ñaami woo, ɓe eta. Noone go'o, si woni feccere lewru ndun, ɓe eta ɗen balɗe ɗon, si lewru ndun maayi kadi, ɓe eta ɗeya balɗe ɗa. Samahatu Cheikh Abdul Aziz ibn Abdillahi ibn Baz no wowli fii nde toɓɓere ɗo. Noone tataɓo on, ɓe waɗa ko Seydina Anas ibn Malik radiyallahu anhu waɗayno kon. Ɓe ñaama suumayeru ndun haa ndu lanna, hara ɓe etaali. Si suumayeru ndun lanni, ɓe waɗa miranji ñaametee embere ñalaaɗe hooraaɗe ɗen. Ɓe ɓanna, ɓe noddita yimɓe ɓen ara ñaamana ɓe ɗon, haray ɓe etii nde wootere lanni. Ɗii ɗoo nooneeji tati fof no etee. Hakkundeejo on ko Samahatu Cheikh Abdul Aziz bin Baz, mi ƴellitii e mas'ala hiɓe jaabori non e nder ko mi janngata go'o. On faami? Donc, on partie ɗon, ko non ɓe etirta. Ko nun non etetee, ko etetee kon, ko nafakka, ko ñaametee kon e nder leydi ka neɗɗo on woni ɗon. Ñaametee ɓuraaɗo anndeede on e leydi ndin ka on ɗon woni ɗon, ko on ñaametee ɗon woni ko etata. Yalli o jonna e mbuuɗi remplaça ñaametee on, karamokooɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓe wii o woye. Katarabii non, karamokooɓe ɓaawooɓe ɓen, ɓe jaɓaali on tigi jonna mbuuɗi, ko yo jonnu ñaametee ko wonaa e ñaameede kon ka leydi ɗon. Sakkitiiɓe ɓen non gaa, no woodi woɓɓe e maɓɓe sellinɓe, yo on tigi ittu mbuuɗi ɗin jonna hara naa ñaametee. Kono non, ko yaareten e mun kon tabintinen yo on tigi ittu nafakka on, ɓay haray nafakka on hino woodaa, o mankaali taho. E ko feƴƴi ɗon kon, ko embere jelu etetee, karamokooɓe ɓe wi'i ko feccere saa'uure nden. Feccere saa'uure nden, karamokooɓe ɓe wi'i wo si ɗum mesiraama ka kilooji, ko ƴettata ko kilo e feccere. Samahatu Cheikh Abdul Aziz bin Baz no jantii ɗum, Cheikh Muhammad bin Salih Al Uthaymin rahimahullah no jantii ɗum. Ko ɓe yewti ko fii saa'uure nden, ɓe wi'i ko feccere saa'uure nden. Ɓe inni jooni non feccere saa'uure nden ko hawrata e kilo, ɓe inni ko kilo e feccere. Donc ko ɗum ɗon woni ko etata o jonna neɗɗo hatonjinɗo, wano miskiino Alla, maa ɗum baaso. O jonna ɓen ɗon, ko ɓen ɗon woni ko jonnetee. Wallahu taala alam. Ndaaren no juuliren. Woɓɓe nodduɓe jooni woni noddi mo woɓɓe heɗike ko RTG. Wonde mo ɓe janngo ko 1 juumugol. Donc, si tawi ɗum ɗo woɓɓe heɗe jooni, ndaaren waɗen programme naatuɗo. Jooni on hollita en ɗon taw jama on ka. Monsieur. Monsieur. Ramadan. En hollita en ɗon taw jama on ka. En hollitay ɗum ɗon taho jama on ka. E haray, musidɓe julɓe tedduɓe, ko adii kon haray hiɗen faalaa jonnde nden hino foti, nde wonnoo hiɗen wondi ɗo e Cheikh Wuuri en ko tambito en, wallito en programme ji ɗi yaha no labira. Kono haray ngantohun ngo arii nder ton, ko ɗum woni kun ngantohun? E ɗon geli buy e men no humpitinoo wondema Saudi naafii hannde ka. E jooni non, buy ino mari ka fondooji mun hari wondema janngo en humay. Ne, jooni non no wonnoo yoga e maɓɓe lanndinooɓe lan ene ko honno non en humay janngo ɓay Saudi naafii ka? Min ni heɗoɗen ligue men on kadi naaren ko honnu woni ko ɓe wiyata. Jooni non ka jaabagol ngal ɗon, haray mawɓe men ɓen ɓe noddii ga, ɓe maaki wondema yewtaama ka RTG ɗum ka télévision men mawɗo, wondema haray anonsaama, bi maana waɗaama décret, wondema janngo ko 1 suumayee ka me'en ɗo. Haray ko honɗum faalaɗen wurtude ɗon? Wota goɗɗo innu men hooridi e Saudi dey, wi'u janngo ko 1 suumayee ka me'en Lagine ɗo. Yewtir non. Haray ko ɗum ɗon ɓuri feewude. Ko ɓari non, ko lamɓe men ɓen, ardiiɓe en ɓen, ko ɓen ɗon maaki wondema janngo ko 1 suumaye. Tawti kadi, alhamdulillahi, woodi peyiji goo yi'uɗi. Donc, ɗum ɓurti sembinde en. On gelike ka? Donc, haray non binaan ala haada, haray hiɗen mari, hiɗen anndi naafugol. Donc, haray wonaa en jogo mawɓe ɓen ga haa juuta, haray ndaaren no heɓiren darorde, yondinoren ɗum ɗo kadi haa e saayiji arooji e bawgal Jooma tabaraka wa taala. Hiɗen tori Allah subhanahu wa taala yo Allah hoddiran en, newnana en no tawraɗen ɗo ni e o jemma, hoddirirana en ni kay tawreede ni kadi suumaye 1 humere makko janngo. Newnana en kadi hoorugol suumayeru ndun haa ndu lanna. Newnana en kadi dewal ngal kadi jaɓanee en. Ɗen tori Allah subhanahu wa taala o tawna en kadi suumayeeje kadi heewuɗe. Si tawi kadi ko aksu mum, kala mo Allah subhanahu wa taala hoddirani ƴettitugol hakkunde ɗo, yo hoddiran mo tawa hara ko o yaafaaɗo. Yo Allah subhanahu wa taala okku en barki oo ɗoo suumaye, newnana en hoorugol mo no duwira non, no kanko Allah o faalira non. O ɓeydana en yurmeende e muuɗum, e cembe, e doole, e kattane, e cellal waawugol hoorugol suumayeeru ndun. O okkora en feere e fiira e yaajeende no waawiren hoorirgol suumaye enen e ɓeynguureeji meɗen ɗin. Hada wallahu taala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.